Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et gardugol Dr Seydou Sow praticien addani mon safara wonande yogay rafiji di ngora tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko omo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu omo safra diabète ndoxam siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. o jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bowali di Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet ji médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nderde di Sénégal noddam ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddam ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon. Gogo min waɗino programme ɗannaɗo kono mbiɗanni mi haati sabu nenam sellani hon kono hammi wino mbiɗe ara mi haalanma ɗumen Samba ɗanngal de yawtani bismillah assalamu aleykum salam baccal fayida to jarreɗa laaɗe lowol ayyo min de wadde mboɗo moƴƴi putti nen marel no ɓanndu assalamu aleykum eyyi salam nde manki seɓɓoɗe nen marel ñande mi tawi ma waɗa dari hande leeli mbiya seɓori ɓe gon rew Mamoudou Debe eyyi mi yejjiri noon wadde mo présenté oɗo woni joom mana o woni joom oɗo tan joom galle mon sañe yummako wi sengtara ko no suhuño jiiɗo tewni oɗo woni ɓi Dieynaba Ba suho noon mo ganduɗa joguiɗo mana joguiɗo valeur kanko wi hande yoom addu mon ɗo yiyamon somo jogui mun jurum joom galle o neni soyez bienvenu o woni Samba o woni Bodiel o woni nen Ramata to wonɗo mon hakkude gurnaɓe mayde kadi o sellani ni eyyi kadi winomo mbaɗe feere
mon dentahi Mamoudou on ganda ni ko heɓata mon mon rentahi mon Mamoudou fof wona rarrafi yanare mum de eyyi bisimilla ma noon eyyi à vous la parole bon halkani fotan juutde quoi kadi jutta par ce que gueɗel gotel tan addimi ɗo heedi wallahi bon massa noon eɗen ɗa sellante fangal ma ngal e nande husnal trop kono ko heege tan waɗi ɗum eyyi yetto Allah Allah ari noon ɗum no jeeyi ceerno Mamoudou ɗum nani ɓe kaal ceerno Mamoudou kono wona ceerno Mamoudou wocconde Mamoudou addimi ɗo edi way jiɗimi gueɗel gotel yaya mo rewi o tan wi woppata mi haali jaam mi haali ñalam mi haɓama dugdama ala komi waddaka o salmi woppude mbimi noon mami are koreji makka way deux proposition noon gari wadde mon proposé welammo e metti welammo mi pari pour ittude haalis keeɗo mi tottu mon pour yo Mamoudou woppu nenam mbeɗen ɗo yiiɗa nenam intérêt o rewir ɗum o yiɗama ɗum ɗon hay somi haalnaka ɗum mbeɗa ɗum o yiɗama intérêt o biri gueɗel gonguel son jaɓani ƴettude haalis o waɗam soode oɗon gandi won soode ƴettude diwlin tan wulum ɗum ha wulum accu tawam leydi tan yuppam ɗum tan o rewɗo no maayi yo accu nenam mo rewi o haalis o noon ɓaddi ɗum neni la ilaha te mbeɗa andi la ilaha illallah hay ka gaddornoɗo ɗum ɗo laay o 700 000 woni hen wona ko Enen. ɓinade maɓe ko so gasi noddon kam ɓe ɓeydan mon ɓayri basal o rewir nenam min pari pour wallodirde mon ala probléme onon no mbaɗan haydara kanko ɓoccone nde tan jaggude Wallahi. nenam tan rewe mum tan wi woppata on ngal jom malam joni aɗon ko gandintuma Ah. dewgal yimma so wonano bonne dagala fotani ɗum haala kono on ngala needi tewdi ma ndi ɗo noon weewoy mo cakkiɗa ɗum woƴi amen minen kokkoyaɓe eyyi no gojjira ɗum ni koye mon onone min noon gojjirami hooram par ce que mo yaya mo rewo tan wi woppata anani on jiɗimo woppa an onon ƴewe tan galle mon o ƴeewe tan wallahi a aɗan ñawi o topptakimo wallahi o toppata galle mon o o yiilaki noon waɗiri ho dañ hunde o wawa jogade on wallahi gonon ɗo onon muñ ko muñan toon mi en hawni ko rewe yayam tan sikki yaya won aduna yo woppa nenam an aɗa bonnede noon aɗa bennode trop haalde o wallahi Samba e deƴanam ala neɗɗam mi haal ala neɗɗam mbimi ala neɗɗo mala to hen andu ko kalɗa taw ka nafigi walla taw ka kuɗaɗo ko Andu ko min kalɗa tawata ɗam. ɗo an jimanni nden Ah. a wawa yawade min so tawi kollata ka sagara mi a ɓuranima wonde sagara ala wona kon on jiida kay o ana wawa dejude huno ma ko kala mbiɗa haala wawa dejude da kam so ƴettat an ma sohla wallahi eɗen mo famminma Samba ko kalantumami ko nana ɗum haade mbaɗa jagga e hakkille ma hen tawɗa ko nenam sellani ko ɗum hokkuma sens kono so wonano ɗum a yaltirta ɗo koyɗe ma mi Samba waɗade ma jaseji ha ganda ɗum ala Samba ko 700 wondude 700 000 700 ayo noon 700 safi jumma an mayi huɓere sukkana yimɓe ayo noon gonduɗon fof ko moƴƴude an holko gonɗa te an haɗa boninede guel sakkasil ma mbaɗɗa an ko pourquoi an haɗa holla yimɓe tan nde rewa nder guila garɗa nder o galle ƴeew haala ma ɓooyi kam tawde o ɓi jarab de ƴeew mi wona morom ma an o yimum jogui mi avocat wona morom ma mi wona morom ma an te ayan min Samba ayo rewandere ma nde an an ko woni holon an woni holon galle o wata artuɗo an sa artiɗo mi wonma ko boni an woni holon an korko borani nede an Mamoudou wona gueñma yumma sukki Mamoudou mais wona Mamoudou sukki yumma an yumma bandi o jaltugal o yumma si wona bandi ma on o de ko ɓi avocat lagar an mi anda ɗo gottoɗa nde o de Jenab lagar Jenab de jogui avocat Ah, an lagar. ala avocat mi lagar. an kuɗaɗo allo ami ƴewde to ñamata an walla to jarata wala min an mi ka wonta ñamde ɗo an ka wonta ñamde ɗo kadi An. sali hibon yo bon an kiitaɗo an neɗɗo moƴƴirta ɓalwa ha guuruma ɓalwa ha wano fayande hakkille ma wawa wodde an kuɗaɗo an ɓe goni holɓen gara tan joɗɗa nder wuraɗo ɓiñe yimɓe tan aɗa ɗumnen pourquoi te an min mi anda o woni holon te ayi Samba te min accu haala ka maɗa ɗum mi hori andude ko woni Samba mi wawa accude haala ka bamma ɓuuri fof wonde ɓoccode sa yi guel cuulel keccel ha wuro fof joom hol gonɗo joom sagana aɗa ɗo no wiyeɗo sooda yimɓe enen gona rimɓe ko babam fawi en ɗum te aɗa andi kala mo ƴeewma homo andi ka dimo
te wallahi ma Allah adda e ma barke ngel ɗo yettoɗo tan joɗoɗomo holla yimɓe bonnedagal ɓerdam nde hande no huɓɓitoro te Mamoudou kala ɗo jeggumima ɗo so taw ko bammane komi nawtawoma bamoli han sambo enen en jawlini ko holko pirtuɗen ɗo ndeɗo dongre han aduna men fof boni nen mimi gaynta haal kala nde pin mami dañken haalnami ñande fo e Allah ɓerdam nde ƴerat ha heɓa dow taw ala pawɗumi ɗum so wona babam so babiraɓe fof mbayano no babam ni mami andu hay babiraɗo goto woɗani jaggu tan kala nde kalmi jaggata tan ko woto wi noon woto wi noon woto wat ɗum te an mbiɗa yennaɗo joomam to gonɗa ɗo aɗa tampi tampere nde ganduɗa ala pawɗomo ɗum so wona kanko min mbiɗo tampi tampere nde ganduɗa ala pawɗomo ɗum so wona kanko goggo am ko noon mi haalani miñamen wonɓe Dakar ɓe enen fulɓe noon eɗen jaggi tan ko yeeso ɓuuri nde jettotoɗen yeeso taw hankandi ne boni Allah fecci kam noon babiraɗo mo nafata mo toppitakimi mo anda e amen haydara somin kaali tan wonta bone ko mbawɗa ko an eko mbawɗa muñde ko eko jiyata ko min mbiɗa andi mi yiyata ɗum ne woodi mi yiyata ɗum kono mbiɗa andi kam ɗum ko jiyata ko pour ɗum yetto en ko ɗum saɗede o wona babiraɗo jarɗo wonde babiraɗo o wona babiraɗo piitirtoɗe becce wallahi Allah min so tawi tan bojji ene ngoodi ko min tan foti woyde tan mi wasa dartade hande Allah itti kam ɗo ɗe mette ɗe o waɗe ma ñande kala e Allah ñande kala wona joyi ko kala ñalawma mo Allah addi omo itta ko foti e muudo metti omo waɗa e ma ko noon kadi o waɗirta e goggo am ñawnuma ɗo ko wona ñawmo Allah addi de o ñaw ko ñaw mette sabu neɗɗo so tawi o heewi mette keewe makko o wawa sellude heewi yimɓe nen ɗo jaha ene kaanga walla ene leeli ne ñawi donki ummade ɓe ene ngumi ɓe ene paaɗi ala ko fanni ɗumen so wona loowede mette ha keewa teɓ pular ne wiya jinnaɗo ko hayre so yanema an ka ɓoccode ɓiɗɗo so yanema fusat sa yanemuma fusat kono noon nde mi tawi no kaaƴe mbaadi ko noon jinnaɓe mbaadi min nde hayre nde jogimi somi yane mum ko kañum fusat sabu nde alana ham nafoore waɗananimi holtinanimi ñamminanimi jinnaɓam ko noon hala to darto tan ha mi suusa wiide oɗo ko babam oto wi noon nen wiyat noon nen hade Moussa kono min ɓuri musede nen mi dañani baba wallahi mi dañani baba nen Samba haala jibinama ko boni an wi jibinaɗo ko hayre wiɗɗo ko ɓoccode wallahi so yanema pusa so yanema kadi sa yanema pusa Samba jab gueɗe Allah ɗo ha duuna
berde bumde pulano yani duwa sallam Allah waɗe ma barke nde so mayi man fortu sallam Allah waɗe ma barke ɗum taw bajjino ɓurno ɓerde ɓurno ɓerde kala subaka nde nangi fuɗi ha towi dari ɗo hay dara ala ko wirnata ɗum mbiɗa daro mbiɗa dado ngam woto galle o yarude caggal ngam hata yiide ko mettuma kono kadi kala nde nangue ngue yeehi ha nde dari e nangue hoore kar mbiɗa heɓa ko metti kam taw ko babam fawi kam taw ko babam fawi nenam taw ko babam fawi goggo am fawi miñiraɓam hande mbiɗo sikki mette ɗe giwata ha abada ɗen mette goni ɗe gondumi joomam ko an woni joomam hokku nenam cellal ha mi wawa dañde mi wawa wadde galle he Allah yettinanam fandaram amin amin Samba mboɗon yaaɗe kono haqqillam nan dowi wallahi lazim ala ra heedani kam ala kadi ka nafani kam gandum a haɗat hoore ma totta kam hiiri ko fof ma addanam ñamdu mi ñaam te galle moon yaran noon en tout cas ko wiyete ceelagal kam ne woodi min mi yiɗume ma ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo tedduɗo ka neɗɗo kadi cuuro neɗɗo Samba enen pewjunno yaadude kono Allah noon Allah yiɗi mbaɗa andi noon somi yettima liggi ma hay soko lebbi tati walla lewru wotoru wallahi mom nulde ballira yumma e safara mum hay so yayma maayi koɗa haɗare saabu an a moƴƴani neɗɗam basal moƴƴani yo Allah dandu men e basal noon ma ha jeere holluma ko jiiɗa hanma sodde saabu a ala basal tagata neɗɗo huccire ma ɗo coofano wonno coofgol ɓe mbima ka suhuyi basal yeetma ɗo en hande jooɗoɗa ɗo kaala ko moƴƴi mo ala golo mo ala miijo wiye ko on woni miijo moƴƴo ɗum fof ko basal saabi ɗum basal saabi hay sono jogui gandal a respectaki basal saabi hay ñeñƴi so ari wuuro sene limta yimɓeɓe an falen taw ko an ɓuuri yimɓeɓe fof jibinarde kono ko basal saabi ɗen gueɗe basal saabi wallahi yimɓeɓe fof an tan tottirta duwaw kala mbiɗa sokko yimɓe duwaw jabora hom wadde noon yo Allah dandu men e basal neɗɗam koɗom yaade Alassane kalɗa ko fof gon kono taade Allah waɗi en mbaddino miijo yaadude Allah waɗi mi heɓani yaade demam tan sa yeehi ya tin est-ce que faami hay ko limɗa ɗo ko wadde mi conseil on ɗon mbiɗa sikki foti fatude koye maɗa sabu an a yalti a yeehi so tawi noon a yeehi poɗɗa ko etade ɗin duwawuji ɗi duwontoɗa neɗɗo salo jabaɓe Allah e basal bila ɗi giwanma sabu kala nde jaaɗa ɗanniɗa poɗɗa ko ƴewde etade habde beele so tawi a watti kam arde annen aɗa duwane sabu yimɓe kala jaaɗo ɗanni haqqillaji mumen fof jogitto koye mum hay sinno hande mo ñuñu fiɗi wiyata ko nodde Alassane taade men duwa amin Allah waɗa men ɗum koye maɓe ɗaminto safaroji koye maɓe ɗaminto koɓe ñaami koye maɓe ɗaminto koɓe jari nden noon wadde tinnare wodinima so tawi a yiɗi a ɗanni inchallah ƴeewa no ɓamtoriɗa ɓamtami ayno mbiɗa min so tawi mi heeɓi hunde mi haɗat hoore mi tottumani mbiɗa andina anne sa dañi toon hunde a haɗat hoore ma totta kam
Samba min hay kam tan miijo mo jogiɗa ngo wuro ngo ala ɗum min mbaɗa andi somi ɗannima hay goto moɓe jogora ko miijo noddude Alassane ni metaji seli sah noon min dam hunde o miijahi ɗum fof tawat ko jaɓani Allah saabu kamɓe ɓe cikkarno ñoyru ɗo bos ne hay somi ɗanni ko noon ñoyirtumi toon bos te kadi mi andima guiɗe ɓuurel de yo Allah waɗam dañde so Allah waɗi kam dañde mi senni Allah de kala nodduɗomi mami helto heɗoraki mum kadi mi wondira manggu Allah so Allah waɗi kam gallo mi dañi haalis billahi wallahi mi yahata ha parque mi yilo mbaɗo tetteri mi addora ɗo baba jaafa ɗon kam de e drasma he men ɗon ɓurani kam andude tawno nde mi heewani ko jaltanmi min komi sohnajo Mamoudou de mbiɗa ko sohna Mamoudou de min debbo makko ɗimmo debbo makko jeewon ana galle hola kadi noon ko jaahle mawɗe gaddi kam ɗo wonɗo Mamoudou gila yeehi woni Dakar wondi toon e Dieynaba min jiyani ɗum min nanani ɗum min guuri gurdam musɗam noon gurdam mettuɗam kono fof te wonɗo ko ɓesgu kadi neɗɗo il faut muñana ɓesgu mum miɗen muñi miɗen jooɗi ha Allah waɗi noon artiɗo e Fouta ko ɗum taki te kam e hoore mum ari ɗo gila ñande arti minen hina amen hawni no waɗata ni kadi hina amen muusi no feewi par ce que gila ñande arti si ari gallene ko jemma gooto walat ɗon départ yaha si yeehi min jooɗo bedde balɗe 10 balɗe 20 min jiitani ɗum te ɗum ɗon wona laawol billahi wallahi pour hadde yimɓe Samba bon jaffoɗa Alassane woto wi wonde aɗa yofto jeeyi waɗe yofto tan ko soore mbawta moƴƴani est ce que a faami sa yeehi a ɗannima kay poɗɗa arde kay canza ko woni ɗo ko ɓeɗo mbayi no fewani a yeehi a dañi addu systéme goɗɗo mbaya no feewi pour kam an kam yimɓe mbatta ñimbude ma ala min kam mbimami somi dañi wallahi ɓe ñambate par ce que somi dañi momi jiiɗo mbaɗodi mawdi e toxel somi ari batu mi reggine toxel ngel kalɗo fof mi haɓɓir huccire ba kadi wallahi somi woni somi dañi mi wattat simmade wattat yarde sangal min koy yo Allah rokkam est ce que aɗa andi ko kalɗa ɗo hone hadma dañi kalɗa ɗo ko en jogori haddema dañi sa dañi rende Alassane tade jaaɗa ko liggoy aɗa daña an aɗan ɗo ene e ko gonɗa ɗo ene grand place uji mon ɗi sa sohli hunde ko jahata koye mabɓe aɗa ñaago ɓe ƴetteɓe tottuma so tawi ɓe kofini juuɗima an joni holno dañirɗa passe min kam mi rokkani passe gasi joni tan bas on ɗon so tawi a haaɗi ɗum walla haaɗi goɗɗo est ce que Allah seydi wallahi mbaɗan min mbaɗa wawi yettoyade ni ɗo e garage ɗo wiyam tan bas ma e caggalam tan bas tawiraki dañalam wallahi tawira Allah seyɗo tawira e dañalam wallahi mbaɗa andi ɗum ɗo dañalam tawira e ɗum wallahi heddoro noon wasata somi dañi kam mi rokkoya hay sogo tanirague mum ko gorel ngel mais kanko mo tawira e dañalam wallahi kadi tan bas min mbaɗi ɗum ko yaade Congo mbiyam mboɗo yiɗi yaade somi yettima Dakar somi lijjude komi jiɗɗo ɓendu Congo tan sango no feero kempade temedde ɗiɗi mbuɗi temedde ɗiɗi yaltini kam ɗo e jum ko ɗum mo jogui ko ɗum mo jogui e wadde moƴƴi wadde noon wadde mi somi dañi mbaɗa andi no mbaɗami somi dañi mbaɗa andi no mbaɗami Alassane eyi an ɓuuri raɓɓede yo Allah newnu lawol amin ɗum tan ma haaju amin ya barke cehilaɓe amin wallahi momi ƴeewi a faami ɗan hoɗo noon wayata ndar jiloytoɗo fiɓat ɓernde mum fiɓane wonde ko daña yaada e belammo wasa yaadude e boji a faami maɗam yaade kono wonno wallahi ay lacciri jorni mi nawaray ɗum kay ayda mbaɗa andi eege ma wara blawar kala ay moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe ɓurɓe ɓe kadi netoɗo a faami woni ɗum ko leydi barke leydi Fouta min wattu waɗay kaalam yim artu ɗo en mbaɗa macca sabu si tawi nomo rewi laawol si waali ga e balɗe ɗiɗi omo foti artu galle waala ɗon balɗe mum 4 min noon komi nanatɗo haala ma yimɓe ne kalma no feewi baybas te wonno ka neɗɗo kilifa kadi ka neɗɗo moƴƴo kadi min nanatama tan koko yooɗi
parce que diine l'islam tan jaaruɗa mais baba Mamadou de ko waɗata amen ko ina muusi ina metti welani hay haalde min de wannan tew nagge mo kastiɓe ɗo mi annda ko woni ɓandam juude maayi tan ena maayi hankkandi oto hasi tan tew nayyi tew jawdi te guertode ɗe toujours rofat becce ɗe tan buki ɗe oto rofa ɗum kono ya rofa buki ya rofa becce fo haaɗa rofa becce ɗe tan buki ɗe goppira ɗum noon ɗum saɗa silkirɗum aɗa feecoɗo aɗa waddu ɗo e ɓernde he mbadda hen roof koko heewi dañata fomi ya grand place mi irta bayraɗe par ce que mi wayri toon seeɗa wayri grand place mbiye bandiraɓe kadi sehilaɓe min irta bayraɗe mi yaa heɗum ɗon ko paɗɗa e grand place aɗa yaha aɗa yiilo aɗa yaha aɗa arta inde ma to ala ɗo gonɗa an tawi ɓanndu ma no muus a jooɗoto no jogii forote nane aɗa majjani forote mi wanma ɓanndu ma ɗum masa saha ɓanndu ma ndu wiya cocc a nani ko mbiyata e affaire guertoɗe saɗa waɗa rofo becce ɗe he mbasa rofde buhet eyi ini an rofo kay no moƴƴiri fof ko noon ɗaydoɗa dañco to ala kono hirde ko welere joom galle ko min on laboto an joni mi natti o haalade noon mbere gonda koye minute walla joni aɗa andi so lamba tasani joɗɗi gasani mi yahat garan place mi irta bayraɗe seeɗa ko guiƴiraɓe sehilaɓe garan place a dañata garan place ɓurɗo oɗo garan place accine kam garan place e ɓosde kay diwtani non non mbimi tan ko ya accanam garan place neɗɗo so dañi suudu mum dañi joom suudu mum ko waɗi to garan place taw wona mbewɗa tan haala tan ko maayi mes tan kaala ɗum worɓe kawrata toon birtiɗo toon jiita mon pawo hen faami tawi ko debbo gono namdade ɗum numéro de téléphone kala ko wurnuno amen ko muusi nde wonde Dakar hande wurni amen ko ɓuri ɗum muus e nder Fouta ɗo ɗo arti ɗo sabu baba Mamoudou ko rewɓe ɗiɗo wonani ɗum galle acci sukaɓe fof nanan ɗum toon wonani baba min jiyata Mamoudou min nanta Mamoudou ha hande sabu Mamoudou si ari galle si waali ɗon jemma goto wala ɗon yaha kadi ɓuri amen musde ɓerɗe amen si Mamoudou mo yaha waynotako ma suuɗo wujjito yaha te baba min nanema koko yooɗi miɗen gandi hande ko haalate ko ma ko gonga sabu ko an woni ɗo kelifa an wonani amen ɗo minen fof sabu ko l'islam tan cukkuɗa wadde noon baba si hunde muusi kam hamin kortima famde nomin poti watma min garama